Bismillahi, banndiraaɓe, eɗen njannga Zina wal Jamal lil Abdil Faqir Ibrahim al Mali. Al babu tasi'u fi jamalil mali. O wi, wa aral mala zinatan wa jamalan tata'atta bi bazlihi al ahwa'u. Innamal malu sil'atun musta'arun. Wona musta'ara, ko musta'arun. Innamal malu sil'atun musta'arun. Laysa yabqa wa ma lahu aqriba'u. Wa huwa linnasi fil hayati qiwamun. Ma li hurrin biduni malin ruwa'u. Innamal malu du'matun awsalathu li dhawi rizqi ba'da sa'in qada'u. Yatahalla bi bazlihi khiratun nasi wa yashqa bi jam'ihi al bukhala'u. Wa tara al mala rafi'an li unasin hum sigharun bidunihi adniya'u. Wa tara al mala wadi'an min unasin hum kibarun law annahum aghniya'u. Innama an-nasu bin nufusi walakin hum rihanun bi malihim aqwiya'u. Wa tara al kulla lil ghaniyyi muhibban duna nailin min malihi hum ra'u. Wa tarahum ma'a al faqiri ala al aksi wa in hanahum lahu a'da'u. Anfa'ul mali fil hayati halalun laysa irsan wa lam yashinhu riya'u. Wa lam yashinhu riya'u, ma walla wa lam yashubhu riya'u. Ɗiɗi fof ne sella. Lam yashubhu riya'u walla lam yushinhu riya'u. Lam yushibhu riba'u, riba'u, riba'u ne sella. Lam yashubhu riba'u, lam yashubhu riba'u. Ma walla lam yushinhu riya'u. Wa ahabbul unasi lil mali durran, wa bihi tushtarayna nisa'u. Nde. Bismillahi, o wi al babu tasi'u, damal battowal jeenayi, fi jamalil mali, ko jonnam kaalis. Ko hannde ko yooɗi ari. Ko heddi ko fof gajata wonno. Ko hannde ko yooɗi, ko yooɗi ko, ko hannde haala. Ko heddi ko fof ko gaja. Ɗum ene yooɗi, ɗum ala ɗum yooɗani, ko hannde ko yooɗi. Hannde jontaɗo 100% o ari. Al babu tasi'u, damal battowal jeenayi, fi jamalil mali, ko jonnam kaalis. Aɗa anndi mbiɗen hunde fof ɓuri yodde ko Allah. Allah sinkorima windere mum nde. Windere nde ɓuri yodde hen ko kulle guurɗe ɗe. Guurɗe ɗe ko yoni ɗumen ko koɗe mayata ko, ko ɗum o yonnata ɗe. Mbiɗen fof ɓuri, ko wurata ne maya fof ɓuri yodde ko ɓinngel Adama. Ɓinngel Adama mbiɗen yonni ɗum ko fittandu mum. Fittandu ndu yonni ɗum mbiɗen ko haqqille. Haqqille o yonni ɗum ko gandal. Gandal ngal nde yonnata ɗum ko kaalis. Yo taw kaalis ne woodi. Ko gando, ko gando, yo taw mo jogii dépense makko. Sa ɗum joni ɓe kaala e makko ko boni. Wa aral maala, o wi mi yii maalu, zinatan, eey, wadde o addi hannde zinatan. Keddiɗi fof, wa aral ilma nahdatan, wa ara ɗuma to naati, maalu o wi zinatan, ko joni cinkal ngal ari. Wa aral maala, min mbeɗa yiya jawdi zinatan ko cinkal, ko nassi Qur'ana, al maalu wal banuna, ko rewata heen. Ko Allah haali, al maalu wal banuna ko rewata heen, zinatul hayati dunya, ko hannde ko yooɗi ko ari. Al maalu, wa aral maala, mbiɗa yiya jawdi zinatan ko cinkal, wa jamalan ko jondam. Tata atta ene naworo, ene naworo bi bazlihi, hokkude jawdi ndi ala haw belaɗe fittandu. Kala ko jiɗɗa ko kaalis. Omo sokli oto. Waɗi hen million ngaji, joni joni oto ara. Aɗa sokli étage uji, waɗi million ngaji. Ko cokluɗa fof, waɗ kaalis tan. Wa aral maala, wi mbeɗa yiya jawdi zinatan ko cinkal, wa jamalan ko jondam, tata atta ene naworo bi bazlihi, hokkude jawdi ndi ala haw belaɗe. Kala ko cokluɗa ko kaalis, kaalis rewdete ɗon. Innamal maalu, o wi ganda kaalis, sil'atun ko kaagol, musta'arun koko luɓa, ko musta'arun, wona musta'ara. Waɗi ko musta'ara, kono ko musta'arun. Innamal maalu, ganda kaalis, sil'atun ko kaagol, musta'arun luɓangol, laysa yabqa, ngol heddata ko noon, kaalis heddata ko. Aɗa jogii kaalis ha abadan, ɗum ala heen. Wa ma lahu aqriba'u, ala jiidiɓe de. Ɓeɗo ne jiide kaalis, yumma e baaba ala. Hay gooto jiidaani e kaalis. Hannde ko Sosoɓe jogii, janngo ko Jaajaɓe jogii. Hannde ko Traoré en jogii, janngo ko Koulibaly en jogii, ala fof jeyɗo kaalis, ala mo jiide e muɗum. Yahata tan ko e haaju muɗum. Innamal maalu, o wi ganda jawdi, sil'atun ko kaagol, musta'arun luɓangol, laysa yabqa, ngol heddotako, heddotako e junngo hay gooto. Wa ma lahu aqriba'u, ala banndiraaɓe. Ɓeɗo ne jiide kaalis, hay gooto jiidaani e kaalis. Wa huwa linnasi, o wi jawdi ndi wonande yimɓe fil hayati e nguurndam, qiwamun ko dosgal. Ko Allah haali. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum, ko rewata heen. Qiyaman, qiyaman woni qiwamun. Wa huwa linnasi, jawdi ndi wonande yimɓe e nguurndam, qiwamun ko dosgal, dosgal ko nguurndam. Baba mi wiyata yimɓe ko kaalis, so ɗon jogii kaalis tan ko on huunde fof, so ngala kaalis on ngona hay huunde. Wa huwa linnasi, ko jaahileeɓe jiirata noon. Neɗɗo ne haanno wonde huunde wonde ko wona kaalis. Kono yimɓe ɓe paamata ɗum. Neɗɗo haanno wonde ko diina mum, o haanno wonde ko needi makko, o haanno wonde ko ndimaagu makko, kono yimɓe njiyata ɗum. Sa rimɗi, a ne'ima, a waɗi huunde fof, sa ala buɗɗi ɗi, a jarata hay buɗɗi ɗi. Needi ma hay so foti e needi annabaaɓe ɓe ngondaaka. So tawi tan l'argent wala e poche maɗa, hay huunde a wonaani. Wa huwa linnasi, jawdi ndi wonande yimɓe fil hayati e nguurndam, qiwamun ko dosgal. Allah haali ɗum. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Ma li hurrin, alana dimo, biduni malin, ko alda e jawdi, ruwa'un, puɓɓam, puɓɓam ɓe mbiyata, pummam, pummam woni jondam yeeso. Njoɗɗam yeeso alanaama sa ala kaalis. Innamal maalu, o wi ngannda jawdi, ɗumatun ko geɗal, ko ñamri. Awsalatu, yettini ñamri ndi, li zawir rizqi, joomiraaɓe arsuko, qada'un, hoddiro, ba'da sa'in, caggal ligge. Ko hoddiro nde addantuma jawdi ndi, kono ma ligge sakko, ma war ñande sakkoɗe, ma kucca Angola, kucca Gabon, kucca Amérique, kucca France, kucca Italie, njooloɗa e maayo, sa gayni keɓa kaalis. Innamal maalu, o wi ngannda jawdi ndi, ɗumatun ko ñamri, ko ngeɗu, ko meɗande. Awsalatu, yettini meɗande nde, li zawir rizqi, joomiraaɓe arsuko, qada'un, hoddiro Allah, ba'da sa'in, caggal liggaade, ko hoddiro Allah de, kono ma liggoɗa. Yatahalla, ene sinkoro bi bazlihi, hokkude jawdi ndi, khiratun nasi, suɓaaɓe e yimɓe. Yimɓe kaalisirɓe ɓen ko suɓaaɓe, ɓen dokkan kaalis, dokka 10000, dokka 20000, dokka 100000. Wa yashqa, ene malkise bi jamihi, renndinde jawdi, al bukhala, tiiɗɗo mbuuɗu on ko malkisaɗo. Mo mbuuɗu mum heɓotaako. Hay so ñittima watta ko e poos, on ko malkisaɗo ɗen mooli Allah. Yatahalla, ene sinkoro bi bazli, hokkude jawdi ndi, khiratun nasi, suɓaaɓe e yimɓe. Wa yashqa, ene malkise bi jamihi, renndinde jawdi ndi, al bukhala, ɗawooɓe won tiiɗɓe mbuuɗu. Wa taral mala, o wi mbeɗa yiya, aɗa yiya jawdi. Rafi'an, ene ɓamti li unasin, yimɓe. Hum sigarun, ko yimkon tokkoson, bi dunihi, so ɓe ngala jawdi ndi, anniya ko naskaaɓe. Tawa neɗɗel ngel wona hay huunde, hono mum jasde itteede barke fof ala, kono ko milliardaire. Yimɓe fof kormoto ɗum. So ala jawdi ndi, hono mum itta, weli ko fiida bone rewa ɗum. Kono noon, haa tan milliard uji ɗe poose. Woto tampin hoore ma, milliard o hokkan ɗum hurum. Wa taral mala, o wi aɗa yiya jawdi, rafi'an, ene ɓamti, li unasin, yimɓe, hum sigarun, ko ɓe famarɓe, bi duni, so ɓe ngalano jawdi ndi, adniya on, ko ɓe naskaaɓe. Neɗɗel jasngel bandum en ala, waɗaka barke, jikku mum moƴƴani, haala mum moƴƴani, yooɗani, ala bandiraaɓe, ala koreeji, kono poos o ne wi tout l'argent. Joni joni o horme. Wa taral mala, o wi njiya jawdi ndi, waadi an, ene lesɗini, min unasin, yimɓe woɓɓe, hum kibarun, ɓeɗo ko mawɓe gonno, law annahum aghniya, sinno ko hanino ko ɓe alɗuɓe. Njiya neɗɗo goɗɗo ko joom needi, ko joom leñol, ko joom diine, ko joom huunde fof, kono ala hay buuɗi. Martaba mum famɗa, homo famɗi ɗum, jawdi ndi famɗini ɗum. Ko joom needi, ko joom leñol, ko joom diine, ko joom kulol Allah, ene janngi haa ko ɗon haaɗata, kono ala hay buuɗi. Yimɓe fof Qur'aana ne hoore, kono noon yewe. So haali nanetaake, so salmini salmittaake, so isli hay gooto wiyata yarhamukallah. Feere mum boni boora. Feere mum boni, feere mum boni booraɓe ala kaalis. Wa taral mala, o wi njiya jawdi ndi, waadi an, ene hoyni. Min unasin, yimɓe, hum kibarun, ko yimɓe mawɓe gonno. Ɓe aɗa sawkini ɗum jawdi, ko yimɓe mawɓe gonno. Law annahum aghniya, sinno fof ko ɓe alɗuɓe ɓe gonno, hanino ɓe alda. Innama nasu, yimɓe ɓe, bin nufusi, yimɓe ɓe ko pittali de ko goonga. Gooto fof ko fittaandu mum ko goonga. Walakin kono noon, hum rihanun, ɓe njowita. Ko ɓe jukunde bi malihim, jawdi maɓɓe, aghniya, ko aghniya, ɓe alɗirta ko jawdi maɓɓe. Te bone haɗani ɗon, wa taral kulla, njiya ɓikkon Adama fof, yimɓe fof, muhibban lil ghani, ene njiɗi galo. Omo jogii kaalis, yimɓe fof ne njiɗi mo. Neɗɗo fof ne yiɗi o ara galle mum. Neɗɗo fof ne yiɗi hawrude e makko e laawol. Neɗɗo fof ne yiɗi oto makko wirto ɗum. Hay so ko ɓe njiya mo tan omo yaha. Omo wana, omo wana, omo wana, omo wana. Kaari nan ɗo yaha. Joom inde nde haale. Wa tarahu, wa taral mala njiya, wa taral mala njiya, wa taral kulla njiya yimɓe fof lil ghani wonande galo. Muhibban ko ɓe yiɗɓe mo. Duna naylin, hay sinno ɓe keɓata min maali jawdi makko ndi. Hay sinno hokkata hay gooto mbuuɗu. Ko ɓe njiɗi mo tan. Hum ra'ahu, ko ɓe gaynanteeri to makko ɗo. Ayno daabaaji mbaye gaynaako ɗi, ko noon ɓe mbaye makko. Ɓe fof aɓe njiɗi mo. Nayi ɗi fof ne korsini gaynaako o. Yimɓe ɓe ko noon mbaye joom jawdi. Wa tarahum, njiyaaɓe ma al faqiri wondude e miskino alal aksi ko ko wenciti. Ko kalnoɗen e galo ko, ko mbencu mum wonde e miskino. Hay gooto yiɗa mo. Hay gooto yiɗa fottude e makko subaka. Hay gooto yiɗa, so fotte wiyata ko kiita won, hay gooto yiɗa yiide mo. Hay gooto yiɗa fottude e makko e laawol. Wa tarahum, njiyaaɓe ma al faqiri wondude e mbasɗo o, alal aksi ko mbencu. Wa in hana, hay sinno o newaniima ɓe. Hum lahu adaw, ko ɓe gaño maɓɓe tan, ko ɓe gaño makko tan. So haali ɓe gonɗinta, so salmini ɓe calmittaako. So isli ɓe mbiya yarhamukallah, yo maɓɓe ngo ware, poftina yimɓe. Ɓe, hay gooto wondaaka mo. Eɗen mooli Allah e nelaaɗo mum. O wi anfa'ul mali, ɓuri naftude e jawdi fil hayati e nguurndam, halalun ko dawdi dagiindi. Jawdi ne heewi de, kono sa dawdi dagiindi a heɓi ɗum, ɗum ɓuri naftude. Laysa irsan, jawdi ndi ronaaka, ndi njiiloɗa warñeede ma, jawdi ndi fof ɗum ndi ɓuri yonde. Nde wonno sa roni jawdi kewɗa ko bonnude. Mo annda no ndi heɓara bonnande. Oɗo bamma ko mayitina acci milliard uji. Fadɗo e lebbi ɗiɗi, o sari tadi fof waɗi laaɓa, o annda no heɓara. Barñuɗo noon heɓi jawdi o, on bonnata, on mbuuɗu muɗum heɓotako. Kono garɗo tan roni jawdi nde, on bonnat jawdi ndi. Ko wadde ɓuri moƴƴude anfa'ul mali, ɓuri noftude e jawdi fof halalun, ko dawdi dagiindi, liggaandi warñeede e waaƴo daña. Laysa irsan, wona ndonu, walam yashubuhu riba'u, Riba jillaani heen, riba fof jillaani heen, min shaaba yashubu, jillaani heen. Riba u, riba jillaani heen. Ene wiyee riba, ene foore, ene wiyee riba u. Walam yashubhu, jillaani e mayri riba u, riba jillaani e mum. Ndi jawdi ɓuri jawdi fof naftude. Ma walla walam yashunhu, aybinaani jawdi ndi riya un yeengo. Jawdi ndi ngannduɗaa yeengo alaa e muɗum, ndi ɓuri jawdi fof naftude. Wa ahabbul unas, ɓuri yimɓe fof noon yiɗde lil maali jawdi ɗurran denndengal. Hunna nisa'u ko rewɓe. Wa bihi tushtarayna, mate wonaa ko jawdi ɓe coodirte. Debbo o ko yooɗi ko fof, yo tawa aɗa poos ma ne tekkita. Ko hay sa wayino waandu ndi e sofde. So tawi tan aɗa jogii kaalis, a resat debbo o. Koreeji makko mbi alaa o, an ka pullo, min dokkata pullo ɓinngel amin, waɗ million ŋaaji 10. Jooni jooni pullo resa mo. Ngarɗa e maɓɓe mbi alaa an ka jawondo, jawondo heɓata ɓinngel amin, waɗ million ŋaaji 100. Jooni jooni maccuɗo resa mo. Mate wonaa e maccuɓe ne ndesa ɗin, ko jawdi rewda ɗon. Wa ahabbul unaasi, yimɓe fof ɓuri yiɗde, ɓuri yimɓe fof yiɗde almaali, lil maali, jawdi ɗurran denndengal. Hunna nisa'u ko rewɓe. Wa bihi tushtarayna, ko ɗum ɓe coodirte. Debbo ne yeeya hoore muɗum batte kaalis. Yimɓe fof ɓuri yiɗde kaalis ko debbo. Debbo mo, gorko mo alaa kaalis min njiɗaa ɗum. Imru'ul Qaysi haali ɗum ɗon. Arahunna la tahbabna man qalla maluhu, wala man ra'ayna shayba fihi munqawwasa. Rewɓe njiɗaa mo alaa buuɗi ɗi, te leeɓi ɗi ene ndawni. Rewɓe njiɗaa on. Holmo ɓe njiɗi? Sagata joom kaalis. Alqama haali ɗum ɗon haa ɓuri laaɓtude. Fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'in nisa'i tabibu. Iza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu, fa laysa lahu min wuddihinna nasibu. Yuridna sara al mali haysu wajadnahu, wa sharhu shababi indahunna ajibu. O wi, fa in tas'aluni, so on naamniima kam, bi adwa'in nisa'i, ñabbuuli rewɓe, fa inni min khabirun bi adwa'in nisa'i, mbiɗa humpiti ñabbuuli rewɓe, ɗabibu ko mi docteur. Ngare mi haalana mon rafiiji rewɓe. Iza shaba ra'sul mar'i, so hoore neɗɗo rawni, aw qalla maluhu, ma walla jawdi muɗum famɗi, fa laysa lahu min wuddihinna nasibu, on alaa e gilli maɓɓe geɗal. Yuridna sara al mali, ɓe njiɗi tan ko ngalu jawdi, haysu wajadnahu, kala to ɓe ndañi. Gooto ɗon ene aduna ne anndi ɓe. Oɗo ko sagata jontaaɗo alaa buuɗi, on ne anndi rewɓe, on ko rafi maɓɓe. Ko sagata jontaaɗo joɗɗo kono alaa hay buuɗi, on ne anndi rewɓe. Ablaye Sall yimanno kam, Yalla yurmo ɗum, yaafo ɗum. E kaaɗe ɗo. O musiɗɗo albabu tasiu, damal battowal jeenayi, fi jamalil mali, ko jondam kaalis. Nde wonno jondamuji ɗi koko ndeggodiri. Mbiɗen huunde fof ɓuri yodde ko Allah. Allah sinkoriima winndere mum nde, fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Winndere nde fof ɓuri yodde heen ko kulle guurooje ɗe. Kulle guurooje ɗe yonndinde ko aɗe maaya. So ɗe maayataano aduna o soofanno. Ko guurata maaya fof ɓinngel Adama ɓuri yodde. Ɓinngel Adama yonni ɗum ko fittaandu mum ndu. Fittaandu ndu yonni ɗum ko haqqille o. Haqqille o yonni ɗum ko ganndal ngal. Ganndal ngal yonna ɗum ko jawdi. Ganndal ngal alaa jawdi ko haala ɓoola. Ganndal ngal alaa jawdi ko haala ɓoola. Jimoowo haali ɗum, hayatun bila ilmin hayatun zamimatun, wa ilmun bila malin kalamun mudayya'u. Wa ilmun bila malin kalamun mudayya'u, hayatun bila ilmin hayatun zamimatun. O wi nguurndam ɗam alaa ganndal, ko nguurndam jaasɗam. Wa ilmun bila malin, jawdi nden alaa kaalis, kalamun mudayya'u, ko haala yeebi ka, haala mere hay gooto heɗotaako. Albabu tasiu, damal battowal jeenayi, fi jamalil mali, ko jondam kaalis. Wa aral mala, o wi mi yi jawdi, zinatan ko cinkal, ko kañum tan woni cinkal, ko heddi ko fof gaaƴaati wonno. Wa jamalan ko jondam, tata atta ene neworo bi basli, tottude ha joni, jawdi ndi al ahwa'u, belaaɗe fittandu, kala ko jiɗɗa ko kaalis heɓata, kala ko jiɗɗa. Sana tan nguurdam e mayde. Sana tan yo mi wuur, mi hokka kaalis, ko ɗum tan mankiri kaalis. Sana ko heddi ko fof, ko kala ko jiɗɗa ko kaalis. Ɓinngel ma so rafaama nawi hôpital, naw ngel France, joni joni ngel sella. Ngel nawama France, ngel nawama Gabriel Touré wona gootum. Ngel nawama Point G Mali ɗo, e ngel nawama France. Ñaw, joom jawdi o so ɓinngel mum nawama, hoto huccinta ngel, huccinta ngel ko Amérique. Joni joni ngel sella. Miskin o nawa ɓinngel mum Gabriel Touré, docteur eɓe mbara ngel toon ngel fofta. Innamal malu, o wi ganda jawdi ndi sil'atun ko kaagol, musta'arun luɓangol, laysa yabqa heddotako, wa ma lahu aqriba, wala bandiraɓe, kaalis ala mo jiidi. Wa huwa linnasi, jawdi ndi wonande yimɓe fil hayati e gurdam aduna, qiwamun ko dosgal, mali hurrin alana dimo, biduni malin ko alda e jawdi, ruwa'un pummam pummam woni horma yeeso, jondam yeeso. Innamal malu, ganda jawdi ɗumatun ko arsike, ko meɗande, aw salatu yettini meɗande nde, qada'un hoddiro, yettinande li zawi rizqi feccanaɓe arsugo. Kono noon ba'da sa'in ko caggal nde ɓe liggani. Yatahalla, ene sinkoro bi basli hokkude jawdi wona kaalisire. Khiratun nasi, kala mo jiɗa ko dokko. On ko neɗɗo moƴƴo, baɗɗo fayida. Dokko, dokkal weeɓani. Innaman yatahalla, ene sinkoro bi basli dokkude jawdi ndi, khiratun nasi, suɓaɓe e yimɓe. Wa yashqa, ene malkise bi jam'ihi, rendinde jawdi ndi, al bukhala'u, ɗawoɓe. Min hooram mbiɗa yiɗi kaalis. Kono jiɗmi kaalis ko mi hokka. Wallahi mi yiɗa kaalis am mi mofta. Min so mi hokki mbeltortoomi ko sa dañi kaalis no mbeltorɗaa ni, min ko noon so mi hokki noon mbeltortoomi. Mbiɗa yiɗi kaalis de kono hami hokkira. Wona hami mofta, wona hami waɗa heen hay huunde. So mi hokki mbeltortoomi ko noon sa dañi kaalis no mbeltortoɗaa ni, min so mi hokki ko noon wayayam. Wa taral mala, o wi njiya jawdi ndi, rafi'an, ene ɓamta li unasin yimɓe, hum sigarun ko yimkon, law anna biduni, so ɓe ngalano jawdi ndi adniya ko yimɓe jaasɓe. Wa taral mala, njiya jawdi ndi wadi'an ene liɓi, min unasin yimɓe, ene hoyni yimɓe, hum kibarun ko yimɓe mawɓe ngonno, law annahum agniya, sinno ko ɓe alduɓe ɓe ngonno, hanino ko ɓe alduɓe. Innaman nasu, ganda jawdi ndi, innamal nasu, ganda yimɓe, bin nufus, yimɓe ko pittali mum. Walakin kono noon hum rihanun, ɓe kawiti, ɓe jowiti, ko ɓe kaɓɓaɓe, ko ɓe juknaɓe. Bi malihim, e jawdi maɓɓe, agniya ko jawdi ndi ɓe dañata doole. Wa taral kulla, njiya yimɓe fof, hay goto ala hen. Yimɓe fof, lil ghani muhibban, fof ene jiɗi galo. Duna naylin, hay sinno ɓe keɓata min mali jawdi makko, hum riya'u, hum ra'a'u, ko ɓe ayna, ko ɓe gaynanteeri to makko ɗo. Ɓe mbaye makko kono gayna, bey mbaale, mbaye gaynako ni. Wa tarahum, njiyaɓe ma al faqir, wondude e miskino, alal aksi, ko benco ɗum ɗon, hay goto yiɗamo. Wa in hana, hay sinno newima, ma walla wa in lana, hay sinno ɗaati. Wa in hana, hay sinno newi, lana ɓuri yonde, so ɗataniɓe. Wa in lana, hay sinno ɗaati, hum lahu agni adaw, ko ɓe añɓe makko, wa in lana, hay lana o ɓuri yonde. Wa in lana, hay sinno newima, hum lahu adaw, ko ɓe añɓe makko. Anfa'ul mali, ɓuri naftude e jawdi, fil hayati, e gurdam. Halalun, ko jawdi halal, laysa irsan, ndi ronaka. Jawdi ndi a tawrani bamma, ko an liggi keɓanɗa hoore ma, war ñeende ma. Ndin jawdi ɓuri naftude, ndi ɓuri yodde. Walam yashubu, jillani e mayri, riba u, riba jillani e mayri, hay buuɗu riba ala hen. Fof koko ligga ko war ñeende. Wa ahabbul unasi, ɓuri yidde e yimɓe, lil mali yimɓe. Wa ahabbul unasi, ɓuri yidde yimɓe, lil mali jawdi, ɗurran, dennegal yimɓe ɓuri yidde rewɓe. Hunna ɓuri yidde jawdi. Hunna nisa ko rewɓe ɓuri yidde kalis. Wa bi utushtarena, ko jawdi ndi ɓe codirte. Wa sallallahu sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.